Wa indahum, hino ka maɓɓe ka aljannaaji ton, bi maana qasiratu tarfi, sonnaaɓe raɓɓinɗinaaɓe ndarɗe. Ɓe ndaarataa wa legoy goɗɗo si wonaa moodi maɓɓe, aturabun, goreeɓe. Allah wi'ana ɓe, "Haada, awa ko ɗum ɗo, ma tu'aduna, woni ko fodaɗon kon, li yawmil hisaabi, e ñalaande hasboore. Inna haada, annde no ɗum ɗo, la rizquna, ko arsike amen, ñaame, ma lahu, alanaa ɗum, min nafaadin, immorde e lanndugol. Haada, ɗum ɗo few. Wa inna littaghina, annde hino woodani bewɓe ɓen kadi, la sharra ma'abin, ko ɓuri bonde e ruttorde. Jahannama, ko yiite jahannama, yaslawnaha, ɓe naata e magge, fa bi'sal mihaadu, nge bonii ruttorde. Haada, nge yiite ɗo, falyaduquhu, yo ɓe dekku nge, hamimun, ko nge wulnge, wa ghassaqun, ko nge ƴiƴƴiƴiri kadi. Wa akharu, e lette goo no ton kadi, min shaklihi, wa'itayɗe wa ɗee ɗo, azwajun, kono ɗen ɗon ko nooneeji goo. Haada, ɓe Allah subhanahu wa ta'ala daalana ɓe ka nder yiite ton, haada, ngu konu ɗo, o haalana adiiɓe naatude ɓen. O inna haada, ngu konu ɗo kadi, fawjun, ko konu, muqtahimun ma'akum, ƴeeŋayngu tawa on nder ton, bi maana uneteengu e hoore mon nder ton. Ɓe inna la marhaban bihim, ɓen wonɓe ka nder yiite ton, ɓe inna he, awa tooli alanaa ɓe nani. Yo ɓe wonu ton, innahum, no kamɓe, salun naari, ko ɓe sunnirteeɓe yiite ngen. Qaalu, wonaa ɓe bugeede ɓen jaabo, bal, si koni, antum, ko onon ɓe men woni tawde ton ɓe, la marhaban bikum, woni tooli alanaa on. Antum, ko onon, qaddamtumuhu lana, ardinani on ɗee lette, onon ɓen wonɓe nder ton, ko onon yeddi puusi men haa men yeddi. Fa bi'sal qararu, Allah daali jahannama boni ruttorde. Qaalu, ɓe inna rabbana, joomi amen, man qaddama lana haada, kala ardinanɗo men ɗee lette ɗo, bi maana kala waɗɗo sabu haa men yeddi, fa zidhu, ɓeydan mo, adaban, lette, di'fan, cowalle, finnaari, e nder yiite ngen. Wa qaalu, ɓe inna ma lana, alanaa men, ko honɗum waɗi, la nara, men yi'ata. Wa qaalu, ɓe inna ma lana, ko honɗum waɗi men, la nara, men alaa yi'ude, rijalan, worɓe, kunna, ɓe men laatinoo ka aduna, na'udduhum, meɗen konta ɓe, minal ashrari, ko jeyaaɓe e jaasuɓe ɓe konsindiraaka. Ko fii honɗum no waɗi men alaa yi'ude ɓen ka nder yiite ga? Annda ɓen ko tedduɓe e junngo Allah, ɓen hino ka nder aljannaaji. Ɓe inna attakhadnahum, hari men jogitike ɓe, sikhriyan, jaleteeɓe, hayfine, jaasine ka aduna. Am zaghat anhumul absar, ka gite ɗen wirni e maɓɓe tun, hara hiɓe nder ga? Ɓe alaa nder ton, ɓen no ka aljannaaji hino neemine. Allah daali, ay ko ko yimɓe yiite ɓen yennindirta ɗo, e ko ɓe sabotindirta, e ko ɓe lanndotoo fii yimɓe aljanna, e ko yimɓe aljanna lanndotoo fii maɓɓe. Inna dhalika, anndu ɗum, la haqqun, ko goonga. Takhasumu, yeddondiray few, yennindiray, ahli naari, yimɓe yiite ngen. Qul, wi'u, innama ana, anndu no min, mundirun, ko mi waajotooɗo, wa ma min ilahin, alaa e reweteeɗo, illa Allahu, si wonaa Allah, alwahidul qahharu, gooto fooluɗo o. Rabbu samawati, jeyɗo kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wa ma baynahuma, e kon ko woni hakkunde majji. Al azizu, kanko woni tedduɗo on, al ghaffaru, kanko woni yaafotooɗo on. Qul, wi'u, huwa, nde Qur'aanaare ɗo, naba'un, ko nde khabaru, azimun, mawnunde. Antum, onon non, anhu, e gaa e nde Qur'aanaare, mu'riduna, hiɗon ɗurnaade. E onon, on anndaa huunde marnde valeur. Ma kana liya, haananaa lan, alanaa lan, min ilmin, immorde e ganndal, bil mala'il a'la, e mbatu dow dowu ngun, ɗum woni malaa'ikaaɓe ɓen, idh yakhtasimuna, tuma nde ɓe wennjindirta. In yuha, wahaynaaka ilayya, faade e an, illa annama ana, si wonaa wonde min, nadhirun, ko mi waajotooɗo, mubin, feññina. Idh qala rabbuka, an tuma nde joom ma wi, ma daalanno, lil malaa'ikati, wonande malaa'ikaaɓe ɓen, inni, min dey, khaliqun, miɗo faalaa tagude, basharan, neɗɗo, min tinin, immorde e loopal. Fa idha sawwaytu, si mi gaynii tagude mo, mi fondindirii mo, wa nafakhtu, mi wutti, fihi, e makko, min ruhi, immorde e ruuhu an on, miɗo faalaa, faqa'u lahu, yo on suuyan mo, sajidina, sujjon. Fa sajada al malaa'ikatu, malaa'ikaaɓe ɓen sujjani mo, kulluhum, ɓe fof maɓɓe, ajma'una, ɓe denndaangal. Illa Iblisa, si wonaa Iblisa, istakbara, o mawnintini, wa kana, o laati, minal kafirina, jeyaaɗo e heeferaaɓe. Qala, Allah daali, ya Iblis, ma mana'aka, ko honɗum haɗu ma, an tasjuda, nde sujjanaa, lima khalaqtu, on mo mi tagiri, bi yadayya, juuɗe an ɗen? Sabu denndaangal piiji ɗin, Allah ko daalata ko kun fayakun, so wonaa piiji ɗiɗi, ɗin ɗon Allah teddu tow ɗon, ko juuɗe makko ɗen woni ko moƴƴiniri ɗi, ko juuɗe makko ɗen woni ko tagiri ɗum ɗon. No jeyaa e muɗum baaba meɗen Adama alayhi salatu wassalam. Ko honɗum haɗu ma a sujjande on mo mi moƴƴiniri juuɗe an ɗen? Astakbarta, e a mawnintini, am kunta, ka a laati, minal alina, jeyaaɗo e townitiiɓe? Ko ɗi ɗiɗi kala o hawtindiri ɗon. Ɗi fof o waɗi. Qala, wi Allah, ko haɗi mi sujjana o? Ana, ko min, khayrun minhu, ɓuri mo moƴƴude. Awa kala wiiɗo ana, man qala ana, ana, falaysa huwa. Si goɗɗo wi'i min, haray kanko e Allah ɓe haɓi ila ɗon. Ko min ɓuri o moƴƴude. Ko ɗum haɗi mi sujjana mo. Allah daali, ko honno woniri ko an ɓuri mo moƴƴude? Khalaqtani, ko ɓay a tagii lan min, min naarin, immorde yiite, wa khalaqta, a tagii mo, min tinin, immorde e loopal. Yiite sunna e loopal, ko ɗum waɗi? Qala, Allah daali, awa hari mi anndaali, hiɗa ɓuri lan anndude piiji ɗi mi tagi ɗin. Jooni, fakhruju, yaltu, minha, iwa ka aljanna ga, fa innaka rajimun, ko a raɗaaɗo, woɗɗintiɗaa e yurmeende an nden. Wa inna alayka, anndu no fayi ma, la'nati, kuddi an ndin, ila yawmi ddin, haa ñalaande joddi kuuɗi. Qaala, wi'a jooni, ɓaa non Allah ɗa anndi mi rewiima buy ɓaale, a wi'i a tooñata, yoɓan joddi an ndin. Allah daali, ko honɗum ɓuran ma ko mi yoɓay ma? No labano o inna mi torike ma Allah waɗanan joddi ndin yaafuye, ya yaafola. Allah yaafotono mo. Kono o wi'i min joddi an ndin Allah ko ɓuranin mi, Rabbi Joomi, fa anzirni, ko ya nettinanan, ila yawmi yub'athuna, haa ñalaande immital hara mi maayaali. He? Annda noon hay si goɗɗo wuuri ɗo haa ñande ummital o maayi o naati yiite leer gooto pet, haray ko wuurunoo aduna kon nafaali mo. He? O miijii ɗo ko wonde hara kanko o maayaali furay. Qaala, Allah jaabi mo, fa innaka an minal munzarina, ko a jeyaaɗo e nettinanaaɓe. Kono na haa ka wi'ɗaa ɗon dey, ila yawmil waqtil ma'lum, ko haa e ñalaande waqintinaande anndaande, bi maana ñande, yawma intahal alam, ñande tagoore nden lannata, ko haa nden ñande wuurata. Qaala, wi'a o Allah, fa bi izzatika, min kadi mi wondirii teddungal maa ngal, la ughwiyannahum, mi bewinay ɓe, ajma'ina, ɓe denndaangal, illa ibadaka, si wonaa jiyaaɓe maaɗa, minhum, immorde e maɓɓe, almukhlasina, laɓɓinanɓe ma dewal ngal poy, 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 poy. Ko ɓen ɗon tun woni mi waawoyta. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en jiyaaɓe e jiyaaɓe makko ɓe laɓɓinɗinanɓe mo dewal ngal, ɓay jaka en anndi ko ɓen ɗon tun woni ko dadata e junngo Ibliisa la'natullahi alayhi. On sey Allah daali, a gayni wolude Ibliisa? Ibliisa wi'i, mi gayni. Qaala, Allah daali, ka Allah kadi daali, fal haqqu. Mi wondirii goonga kan. Anndi oɗa ko teddungal Allah ngal wondiri. Kanko Allah kadi mo wondirde goonga kan. O inni mi wondirii goonga kan. He? Wal haqqu. Ko goonga aqulu mi on ma yewtude. Mi wondirii goonga. Ko goonga mi on ma yewtude ɗo. Jento nani. Min kadi la amla anna jahannama, mi hebbina yiite jahannama minka, immorde e maaɗa, wa man tabi'aka, e kala jokkuɗo ma, minhum, e maɓɓe kamɓe ɓiɓɓe Adama ɓen, ajma'ina, on denndaangal. Qul, wi'u, ma as'alukum, min mi lanndaaki on, alayhi, e ko mi woni on waajaade kon, min ajrin, immorde e njoddi. Wa ma ana, min non kadi mi wonaali, minal mutakallifina, ko mi jeyaaɗo e fawtiiɓe on, mi maana kono reena on, ayna on kala ko yaaroton, minal mutakallifina, ko mi jeyaaɗo e fawtaaɓe fii mooɗon. Naa mi fawtiiɓe on dey, naa mi fawtiiɓe on. Ko mi waajotoo ɗon ɓanngina. In huwa, nde Qur'aanaare wonaali, illa dikrun, so wonaa ko nde waaju, lil aalamiina, wonande tagoore nden kala jaɓuɗo wo. Non so on jaɓaali gomɗinde Qur'aan, on jaɓaali hoolaade Qur'aan, wala ta'lamunna, wallahi on anndoyay naba'ahu, khabar Qur'aan on, firo Qur'aan on, garanyaagal Qur'aan ngal, on anndoyay ɗum ba'da hiinin, ɓaawo lajal, kono so on wattaali le ko haray laawike. Bi maana ba'dal mawti, ko ɓaawo mayde nden, ko on sey anndoyton ko iimaan on woni goonga, kono ko ɓaawo on maayi. Hara ganndal ko anndoyton ɗon ko wonaali hino nafa on. Yo Allah danndu en. Suratu Zumar, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Ngol wi'iraama Zumar, sabu dente he julɓe ko yewtaa kon e nder maggol, e dente heeferaaɓe ko yewtaa kon e nder maggol. Tanzilul kitaabi, jippagol nde deftere, minallahi, ko immorde ka Allah, al azizi, on tedduɗo, al hakimi, ñeeñuɗo e ñaawre makko nden. Inna, menen, anzalna, men jippini, ilayka, faade e maaɗa, al kitaaba, nde deftere, bil haqqi, sabi goonga. Ya sheykhu, ya Muhammad, fa'budillaha, rew Allah, mukhlisan lahu, laɓɓinanaa mo addiina, diina kan. Alaa faame, lillahi, ko Allah woodani, addiinul khaalisu, diina laaɓuka kan. Walladina, ɓen, ittakhadhu, jogitiiɓe, min duni, ko hewta Allah, awliyaa, weldiɓɓe. Ɓe, sa landike ɓe ko ɓe woni rewirde ɗin, ɓe inna, ma na'budu, menen men alaa rewirde ɗi, illa li yuqarribuna, so wonaa jikke ɗi ɓattin men, ilallahi, ka Allah. Menen men kadi meɗen anndi ko Allah tagata, ko Allah warata, ko fii jikke ɗi ɓattin men ka Allah, zulfa, ɓattal. Allah daali, inna Allaha, non Allah, yahkumu, ñaawoyay, baynahum, hakkunde maɓɓe, fima hum, fii kon ko ɓe woni muɗum, fii muɗum, yakhtalifuna, hiɓe luutondira. Inna Allaha, non Allah, la yahdi, o fewnataa, man huwa kadibun, kala on tawɗo ko fenoowo, kaffarun, yeddoowo. Law arada Allahu, si Allah no faalano, an yattakhidha waladan, nde o jogitotoo ɓiɗɗo, lastafa, o suɓantono hoore makko, mimma yakhluqu, e nder ɓen ɓe o tagi ɓurɓe kelɗude ɓen, ma sha'u, ɓe o yiɗi suɓaade. Kono haaju Allah alaa e ɗum, subhanahu, laaɓal woodani Allah, huwa Allah, kanko woni Allah al-wahidul qahharu, gooto fooluɗo, yo Allah ittu ka polgal makko, o foolina en hoore ɓe ayɓe men. Khalaqa samawati, kanko woni Allah taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, bil haqqi, sabi goonga. Yukawwiru layla, himo tagga jemma on, himo naada jemma on, ala nahaari, e hoore ñallal ngal. Wa yukawwiru nahaara, himo montira ñallal ngal, himo naada ñallal ngal, himo tagga ñallal ngal, ala layli, e dow jemma on. Ɗi tafsirji ɗo fof no selli. Wa sakhkhara shamsa, o ɗelti naange, wal qamara, e lewru ndun, kullun, ɗiɗo fop, yajri, hiɗi dogude, li ajalin, haa e lajal, musamman, wi'angal. Ñande goo weetay, naange fuɗata, ñande goo niɓɓay, lewru yaltata, hara lajal ka happaa ɗon hewti. Yo Allah taw hara ko en yaafaaɓe nden ñande, musiɓɓe julɓe. Alaa faame, huwal aziz, ko ɗo Allah jon tedduɗo, al ghaffaaru, yaafotooɗo o. Khalaqakum, o tagi on, min nafsin wahidatin, immorde e wonki wooti, thumma ja'ala, refti waɗi, minha, e makki, ɗum woni wonki baaba Adama kin, o waɗi immorde e makki, zawjaha, ɓeyngu makki. Nene Hawwa'u ko e baaba Adama woni ko taga. Par ce que si baaba Adama tagano e nene Hawwa'u, gorko wawatano laamade debbo. Si kala maɓɓe kadi noon taga nokku ngootum, ɓe fotayno kadi puissance doole goɗɗo, wawatano laamade goɗɗo. Ko ɗum waɗi si Allah tagi nene Hawwa'u, ittimo e baaba Adama, fiyo baaba Adama waaw laamade nene Hawwa'u. Wa anzala lakum, o jippinani on, minal an'ami, immorde nemuraɗi ɗin, samaniyata azwajin, noneji jeetati. Ka baali ɗiɗi, ka be'i ɗiɗi, ka na'i ɗiɗi, ka ngelooɗi ɗiɗi. Yakhluqukum, himo taga on onon kadi, fi butuni ummahatikum, ka nder deedi yumma mo on. Khalqan, tagu, min ba'di khalqin, ɓaawo tagu, fi zulumatin salasa, e nder niɓe tati. Niwre renga on, ka bobo on woni ɗon, bi mana sakun, ka bobo on tumbi ɗon, e niwre tetegol ngol, tetekol ngol, e niwre reedu ndun. Ɗen niɓe tati, Allah hino taga on nder ton, waɗa on tagu e ɓaawo tagu. Tagu e toɓɓere maniyu, ɓawti ɗum o waɗa tagu heɗɗere ƴiiƴam, ɓawti ɗum o waɗa tagu huyre. Ko ɗum woni tagu e ɓaawo tagu ko faanda kon. Dalikumullahu, awa on yii o Allah waɗan ɗon ɗum ɗo, rabbukum, ko ɗon joom mon, lahul mulku, ko ɗo waɗani laamu ngun, la ilaha, ala reweteɗo e gonga illa wa sona oɗo. Fa anna tusrafuna, kono onon woncitira ɗon e faamugol gonga. No ngalɗini. In takfuru, so tawi woni on yeddi, fa inna Allah, Allah ganiyun, ko galo yondinɗo ankum, gaymo on fop. So on fo on yeddi, Allah lorrata mo hay e hunde. Na fere ma noon seeɗaɓe ko yeddo ton. Wala yarda, kanko noon Allah o weltanaki, o suɓanaki, o yarlanaki li ibadi, wonande jeeyaɓe makko ɓen, al kufra, keferan kaku ngu. Ko suɓani ɓe ko iman, sabu ko ɗum ɗon nafata ɓe. Na ko nafata mo kanko de, kanko ko woni wo hino fotanamo. Wa in tashkuru, so tawi woni on yetti Allah, yardahu lakum, o weltanto on ɗum. So weltanike on noon, hiɗon anndi joddi ndin ko aljanna. Wala taziru waziratun, wonki worondoytaako wizra ukhra, dongal bakkatu wonki goo, teddungal min ɗum. Thumma ila rabbikum, refti ko faade ka joomum, marji'ukum, woni ruttorde mon nden, fa yunabbi'ukum, o humpita on, bima kuntum, sabu kon ko laatini on, ta'maluna, hiɗon golla. Innahu, no Allah, alimun, ko annduɗo, bi dhati suduri, gundoji ɓerɗe ɗi. Wa idha massal insana, si memi neɗɗo o durru lora, da'a rabbahu, o nodda joom makko, muniban ilay, o tuuba, o rutto ka makko. Thumma idha khawwalahu, refti si kanko Allah o wayliti on neema, o lorra, o sansi on ɗo lorra ni'matan, o watti neema minhu, immorde ka makko. Nasiya, non o neɗɗo hino yejjita ma kana, konko o laati yad'u ilayhi, mo noddayno faade e mum nanen, ɗum woni o yejjita Allah few. Min qablu, ko adi. Wa ja'ala lillahi, o waɗana Allah hande kadi andaden sanamuji reweteɗi, li yudilla an sabilihi, fi yo majjin e gaay laawol Allah ngol. Qul yu, tamatta, dak mi tor, bi kufrika, sabu keferan ka ko maɗa ngon, qalilan, seeɗa. Innaka an min ashabin nari, ko a jeyaɗo yimɓe yiite. Bi mana ɗum ɗo, kala yedduɗo woni ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko faandi ɗo, woni ko Allah fewtini yewtere. Amman huwa, e hara ko on mo tawata kañum, bi mana nelaɗo e kala gomɗinɗo. Qanitun, ko yankinaniɗo Allah, ana al-layli, tumbere jemma, sajidan, a tawa himo juulana Allah, himo sujjana Allah, wa qa'iman, himo daro, himo juulana Allah, yahdaru, himo reeni, himo huli al-akhirata, lahara on. Wa yarju, himo tijji rahmata rabbi, yurmede joomi makko nden. Ko o wata o waalowo yeddude e waalowo ɗanade, ko o wata ɗum, ɓe wona lihino wona gotum ka Allah. Qul, wi'u, seedeɓe fotata, hal yastawi alladhina, taw si hino fota ɓen, ya'lamuna, anduɓe, walladhina, e ɓen la ya'lamuna, ɓe anda, anduɓe ɓen e ɓe anda ɓen, ɓe fotata ka Allah subhanahu wa ta'ala, si ɓe foti e jungo mo on, on no yimɓe ɓen. Innama yatadhakkaru, sabu andu ko wajitoto ko neeɓi o, ulul albabi, ko jomiraɓe haqqillaji ɓen. Enen tigi ɗen wi ko andu, ko nanowo porto français andi ko porto ñaaɗi. Wi mana kadi ko jannguɗo o andi no letti hulɓinori o hula, ko non o andiri kadi aljanna no wondiri e nema o ɓatto. Qul ya ibadi, ya ibadi alladhina, kono jiyaɓe en amanu gomɗinɓe, ittaqu rabbakum, hule joomi mon de moƴƴa. Lilladhina, ina wodani ɓen ahsanu moƴƴiɓe fi hadhihi dunya, e aduna hasanatun moƴƴere, wa ardullahi wasi'a, leydi Allah ndin ko yaajundi. Ya akhi, ka wonɗa ɗon, so tawi a ala heɓude darsuji ɗon, tawi a heɓata julde jama ɗon, eggu yaha ka heɓata darsu, ka heɓata bayana, ka heɓata julde jama. Sa jooɗike ɗon, wona nganto ɗo hande kadi. Leydi Allah ndin ko ndi yaajude, Islam naati e aduna Allah fuu. Kala jooɗiɗo ka wata rewde Allah, o taw sikku o heɓoyay ngo nganto e hoore Allah, o heɓoyta ngo nganto. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum. Ande on yiɓe muññiɓe ko weɓete ko mbaraji maɓɓe ɗin, bi gayri hisabin, ko alda hasbore. Foppu kontante moƴƴi ko yoɓete kon si wona joddi muñal. Si tawi woni kala hunde nde muññiɗa ɗum ɗon, si Allah hino yoɓudema, ko yo nokku tun o jonne, ɗum ɗon kontatake. Yo Allah waɗe muññiɓe, yo Allah liɓu noon kadi e hoore men jarrabuyeji welɗi muññaɗi ɗin. Qul wi inni min umirtu mi yamirama an abuda Allah nde mi rewata Allah mukhlisan lahu dina mi laɓɓinana mo dina kan wa umirtu mi yamirama li an akuna nde mi laatto awwalal muslimina adiiɗo silmude jebbilano Allah e ɗee ɗoo mofte. Qul wi inni mi akhafu miɗo huli in asaytu rabbi si mi yeddi joomi an adaba yawmin lette aroyayɗe e ñalaande azimin mawnunde. Qul wi'u Allah, Allah abudu woni ko mi rewata dey min on. Mukhlisan lahu dini mi laɓɓinana mo diina kan. Ɗum mi laaɓani on poy. Fa abudu onon non rewe ma shi'tum kala ko faalaɗon min duni ko hewta Allah. Ɓay onon rewgol Allah on faalaaka. Qul wi innal khasirina anndu no perduɓe ɓen alladina ko ɓen khasiru anfusahum perduɓe wonkiiji mum ɗin wa ahlihim e ɓeyngureeji mum ɗin yawmal qiyamati ñande darngal. Ala faame dalika huwa al khusranul mubin kon ɗon perdi ɓannguɗi ɗin. Lam no woodani ɓe min fawqihim senngo dow maɓɓe zulalun niɓe minan naari immorde e yiite nge. Wa min tahtihim no senngo ley maɓɓe kadi zulalun niɓe yiite nge. He ɗowɗe yiite nge wona ɗowɗi ɓuuɓundi ko ɗowɗi wulɗe. Dalika nge yiite ɗo yukhawwifu Allahu bihi Allah hino hulɓindira nge ibadahu jeyaaɓe makko ɓen. Wonande kala huloowo yo Allah waɗ en hulooɓe. Golla en kadi newinana en gollugol golle hulɗo yiite ko gollata kon. Wa ya ibadi kono jeyaaɓe an fattakuni hulela. Walladina ɓe ijtanabu faggitiɓe. Walladina ɓe ijtanabu woɗɗitiɓe at-tagutu sanamuji bewinayɗi ɗin. An ya'buduha nde ɓe rewata ɗi. Wa anabu ɓe tuubi ɓe rutti ilallahi faade ka Allah. Haalan ɓe lahum no woodani ɓe albushra welo welo. Fabashshir humputu ibadi jeyaaɓe an ɓen no woodani ɓe aljanna weltinirɓe aljanna. Alladina ɓen yastami'una alqawla jentotooɓe konngol darso on, konngol bayana on, konngol ko yewtete kon haa moƴƴa, ɓe senndinira ko moƴƴi kon e ko wona kon, fa yattabi'una ɓe jokka. E ko ɗum woni ahsanahu ko ɓuri labbeede e muɗum kon. Ulaika alladina ay ko ɓe woni ɓen hadahumullahu ɓe Allah fewni. Wa ulaika ɓen ɗon hum ulul albab. Ko ɓe woni joomiraaɓe haqqillaaji ɓen. Afaman haqqa alayhi, afaman haqqa e ko on mo tabiti alayhi hoore mum kalimatul adabi, konngol lette ngol wonde o naatay yiite. He? Wa'ata wa on mo konngol yurmeende ngol kadi tabiti hoore mum wonde o naatay aljanna. O ɓe ɗiɗo fotata. Afa anta tunqidu man fin naari, a sikku ko an dandata on lanɗo unaade ka nder yiite, on lannuɗo unaade ka nder yiite, a sikku ko an dandata mo ƴawna mo e magge? La. Lakin alladina, si ko woni tun ɓen, ittaqaw rabbahum, hulɓe joomi mum, lahum, no woodani ɓe, ghurafun, soorooji, ko ɗum étage ji toowɗi ka aljanna, min fawqiha, no senngo dow ɗin ɗon kadi, ghurafun, étage ji, mabniyatun, mahaaɗi, tajri, no ila, min tahtiha, senngo ley majji, al anhaaru, canɗi, wa'dallahi, ɗo ko fodoore Allah ni, la yukhlifu Allahu, Allah lunndotaako, al mi'ada, fodoore nden. Alam tara, a yi'aali, anna Allaha, no Allah, anzala, o jippini, minas samaa'i, ka asama, ma'an, ndiyam, fa salakahu, o naadi ɗan, yanabi'a, e ɓulli ɗin, fil ardi, ka leydi. Summa yukhriju bihi, refti o yaltinira sabu majjan, zar'an, ngeseele, mukhtalifan, luutondirɗe, alwanuhu, nooneeji mum. Summa yahiju, refti ɗen ngeseele labe, fatarahu, tun yo yaa ɗum kadi, musfarran, hino soyɗa, wojja, yoora. Summa yaj'aluhu, refti Allah waɗa ɗum, hutaman, munciti ɗum. Ko ɗum woni misal Ibnu Adama. Inna fi dhalika, nde woni e nde Qur'aanaare, la dhikra, waaju, li ulil albaabi, wonande joomiraaɓe haqqillaaji ɓe. Ene musiɓɓe julɓe, afaman sharaha Allahu sadrahu, e ko on mo Allahu on yanñi ɓernde mum nde, lil islam, fii islam, o newinani mo ka ɓernde makko, wano bappa Hamza e kala gomɗinɗo. Fa huwa, tawa kanko, ala nurin, himo e dow annoora, min rabbi, immorde ka joomi makko, wa'ata, wa on mo Allah faaɗini ɓernde mum nden fii diina, wano Aba Jahali. La. Fawaylun, bone woodani, lil qasiyati qulubuhum, ɓe ɓe ɓerɗe muɗum yoori, ɓe yurmetaake goɗɗo, ɓe hulataa Allah. Ɓe ɓe ɓerɗe mum yoori, min dhikrillahi, immorde e jantagol innde Allah, tawi kamɓe ɓe jantotaako innde Allah, fawaylun lahum, bone woodani ɓe, ya akhi. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, fi dalalin, ɓe woni e nder majjere, mubin, feeñunde. Allahu, ko Allah, nazzala, ko jippini, ahsanal hadith, ko ɓuri labeede e yewtere nden, ɗum woni Qur'an. Kitaban, ko nde deftere, mutashabihan, nanndunde. A yi'a e o aya ɗo, e o aya ɗa no nanndi. Masaniya, ɗimmutunde, ɗum woni Fatiha, ko tawi nde jippike ɗa, nde jippike ɗa. Taqsha'irru, hino ñoroo, minhu, sabu janngegol Qur'an, kala ka hewta aayeeje lette e aayeeje kamba, ɓalli maɓɓe ɗin hulay haa ñoro, juludu alladina, guri ɓen, yakhshawna rabbahum, hulayɓe joomi mum, sabu ko ɓe nani kon aayeeje kamba hino jannge. Tun summa talinu, refti ɗi hoya kadi, ɗi hoya kadi fonto newo, jalba, juludum, guri maɓɓe ɗin, sabu ko ɓe nani kadi aayeeje yewtaaɗe fii aljanna hino yewta. He? Donc ko ɗum ɗo wi'inde ma saani, ɗimmotunde si nde yewti fii ɗum ɗa, nde yewtay fii ɗum ɗa. Woɓɓe goo wi'i ɗum. Wa qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, ila dhikrillahi, no e faade e jantagol innde Allah tun. Dhalika, ɗum ɗo, hudallahi, won peewal Allah ngal, Yahdi bihi, Allah hino fewnira ngal, man yasha'u, mo yiɗi fewnude. Wa man yudlilillahu, kala on mo Allah majjini, ya akhi, fama lahu, heɓantaake mo, min hadin, immorde e fewnoowo. Afaman yattaqi, e ko on hulɗo rentini, e ko on hulɗo reeni, rentini, pottini, bi wajhi, yeeso makko ngon, suu al adabi, e lette bonɗe ɗe, yawmal qiyamati, ñande darngal, wa tawa on mo yeeso mum uni e nder majje. Ɓe ɗiɗo wonaali huunde wootere, ɓe wonaali nanduɓe. Wa qila, wi'ane, lil zalimina, wonande tooñoɓe ɓen, duuku, dekke, ma kuntum, kon ko laatino ɗon non, ko aduna, taksibuna, iɗon faggito. Kaddaba alladina, fenni ɓe, min qablihim, aditiiɓe ɓe. Fa atahum, arno ɓe, al adabu, lette ɗen, min haythu la yashuruna, nokka ɓe andira ka ɓe miijora lette ɗen ardi. Ɓe ɗo kadi si accal ɓe arday ka ɓe miijora. Fa adaqahumullahu, Allah meeɗini ɓe, al khizya, hoyende nden, fil hayati dunya, ka ngurdan aduna, wala adabul akhira le. Wallahi ko lette ko marani ɓe kon ka lahar akbar, ɓuri mawnude. Law kanu, sinno ɓe laatino, ya'lamuna, hiɓe andi, kono ɓe anda. Walaqad darabna, gomɗi men piyani, linnasi, wonande yimɓe ɓen, fi hadal qur'ani, e nder nde qur'anare, men waɗani ɓe misaluji ɗin, min kulli masal, immorde kala misal. La'allahum, no gasa kamɓe, yatadhakkaruna, ɓe waajitoto. Inchallahu, en waajitoto. Qur'ana nde ɗo, qur'anare ko nde jangetende arabiyan, e haala arab. Qur'an wona jangetende e haala maninka, ma haala chinois, ma haala français, ma anglais, ma pular. Qur'an nassu mayren ko ya jangunde ka haala arabu, fira non hande kadi e kala haala ka wawɗa. Ko wano non si ko windugol nde, ko ya windude ka nassu arabu, tafsiru mayre on winda e kala ko falɗa. Ko en wattu yiili ɗum, enen yaltinɓe gande kese ka maninka ma gande kese ka pular. Ko en wattu yiili ɗum, muradu molnandu, haray mi wasiki on ɗum, wota on waylu qur'anare nden ka jangi, wota on waylu nde ka windugol. Ghayra dhi iwajin, ko qur'anare nde andanɗa hoore ma, nde mara ko wiyete kon oñaare wo. Kala ko nder ton kon koko feewi yeɗɗi ken ɗaɓɓa. La'allahum, no gasa kamɓe, yattaquna, ɓe hulay Allah. Daraballahu, Allah subhanahu wa ta'ala on waɗi masalan, misal, rajulan, gorko. Fihi, hara hino e nder makko, awaligoy ma hino jeymo, shuraka'u, kafuɓe, hino e makko kafuɓe mo. Mutashakisuna, kono ɓe fop maɓɓe ko ɓe sertuɓe. Nden oɗa hatonjini ndiyam, oɗa no hatonjini leɗɗe, oɗa no hatonjini nendi, oɗa hino hatonjini renoygol ka ngesa. Hino e maɓɓe yimɓe kafuɓe mo, ɓen hoore kadi ko ɓe kafi mo kon, ko ɓe sertuɓe. Oɗo, wa rajulan, e gorko, salaman, hisanɗo, li rajulin, wonande gorko goto pet. Ene hal yastawiyani masalan, taw si ɓe ɗiɗo hino fota, ɓe ɗiɗo fotata. Rewowo Allah tun, ko ɗo woni aaden mo aaden goto jeyi, ko goto o mari nelawo mo, ko goto o mari yilowo mo, yilto mo, o andi oɗo no fowti, ko woni rewowo Allah o. Amma rewowo sanamu, reway karama ko batini, reway mbile, reway mananko munkur, reway ɓeyngu mum, ko oɗo mari yimɓe boyi no jeyi mo, hiɓe kafi mo, hiɓe fota e makko, kono ko ɓe sertuɓe. Si oɗa nelimo fi ndiyam, oɗa nela mo fi yiite. Si oɗa nelimo fi leɗɗe, oɗa nela mo fi kaaƴe. Donc, o wonay aaden goto mo ɓuttina, o wonay mo fowtaki, o wonay mo ɓernde mum deeƴa. Ko ɗum woni rewowo ɗum ɗa rewa ɗum ɗa wattida e Allah subhanahu wa ta'ala. Yalla waɗe rewoɓe Allah subhanahu wa ta'ala tun. Allah daali ene, hal yastawiyani masalan, taw si ɓe no fota ka misal, ɓe fotata. Awa, ɓay enen tigi en wi ɓe fotata, alhamdulillahi, yettoje ɗen yo wodan Allah tun kadi a jawata hunde yette si wona Allah. Bal si koni aktharuhum, ko ɓuri hewde ɓe, la ya'lamuna, ɓe anda. Innaka, wa am Muhammadu, mayyitun, ko a maayowo nani, wa innahum, kamɓe kadi non, mayyituna, ko ɓe maayoɓe, wona ɓe luttoɓe ka aduna ɗo. Summa innakum, refti onon fof, yawmal qiyamati, ñande darngal, inda rabbikum, ko ɗum woni nokku ka joomi mo.